weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to daaru harmayni sari fayni ceerno ahmadou diamo almadi kermassar duɗal ceerno aliyu diawo ko on waktu yoni ha to duɗal ceerno mouhamadoula amin ly to dumga wuralfa e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal batu jagorɗe hanki hoorejo leydi waɗi waylo waylo kewɗo no fewi ko fate gollotoɓe yogay administration leydi ndi to leydi Mauritanie kene tolno e 17 ɓen hoɓɓe wonɓe to Nouadhibou taw koye ɗanninoɓe yimɓe suuɗayru kañumen mbiya teɓ ene hen capitaine laana ɓen yinnoɓe ɗanninde yimɓe fade toon to leyɗele Europe to leydi Mali teskama toon to sang ko caɗele coppiraji coura jamma e ñalawma liggotoɓe tayragal e nokkuji goɗɗi gala kolliti goori ko caɗele mawɗe no fewi wonɓe Bamako keedani caggal e goɗana wullitango to leydi Guinée Conakry laaɓe yiide te woni hunde sattude no fewi ɗum ko luural tawetegal hakkude buuseɓe e ɓen autorité ji taweteɓe toon gam ceergol daabeji jiddeɓe ɓeydude cogguji prix kilo tewa kabruji men manaw men ha toon to Gambie Côte d'Ivoire ma jaa toon to Ghana Soudan Burkina Faso Nigéria joolam jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen taare ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko faate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo ayi tat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiɗi hebde hen kollaɓe jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi gonɗa koto risatol jokkodirta koye galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni Madina Gounass jokkodirta koye Amadou Samba Lo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto Galoya jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto Asilem jokkodirta koye Mamadou Demoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikkina jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Melga jokkodirta koye Abdoullahi Diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto Marsibou Bessa jokkodirta koye Amadou Diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaama kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe nasande 16 seeto hitande ujunnaje 226 yonti kumpital mene ɗemgal pular
ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba jeeyaten ka toon to dental diine noon jooɗi ko toon to Kaolack e gardugol ceerno Yahya Ly ko hannde waɗi duuɓi sappo ko fati e dental diine ko darna dental diine noon eɗen gandi ko dental bangal golle mawɗe no feewi to banggue janguingol alqur'anil karim sariya woni fiqhu o ko noonne kadi janguini ko wayno lugha kono kadi janguini ko wayno lasrariya kono kadi janguini pular janguini fannuji kewɗi no feewi ko noonne kadi dental diine wonno ko dental whatsapp hande o ha wonti sen jaggueteɗo to banggue YouTube kono kadi ne jogui ñiɓirde mum timmude kami matériel uji mum timmuɗi taw kadi ko ɗon ɗo Kaolack ma artan min hen ceerno Yahya Ly to Kaolack ko jeeyi sababu ha darnuɗa dental diine hande o hol kuccam dental diine e hol fayidagal dañagal hen ceerno Yahya Ly. Sara anandi ɗo haala mawka e dental diine fuɗɗi e ko ngal golli eyyi kangal ko kiram tan nanni ene maggal on saaha taw eɗen e dente goɗɗe ma won dente 16 dental ngal nannoɗen eɗen golla hen jamma e ñalawma ha waɗi saaha goto noon en cellani ma won balɗe 15 eɗen leeli kamɓe gollirtinoɓe hay goto hen mi nanani kattiɗo ko jangganno ko te kalde pinden 7 heures subaka ha minuit ha 1 heure jamma jangina on saaha noon nde celluɗen nde on saaha keɓuɗen dental diine to Daka ko toon ngal sosono ñande 16 4 mois 2016 jamma kiram ɗam noon ko yidde tan jangguinde ene weela en jangguinde gila Allah tagi en faade joni en jaltani e feere janngingol janngude tan e jannginde weeli en janngude e jannginde e findude e findinde kala nde pinɗen eɗen bitta gandal ngam wallude renndo on sahaa noon mbaɗɗen tental diine ngal gila nden faade joni woni duuɓi 10 on sahaa noon eɗen bitta seeremɓe joom gande en ɓe kooliɗen eɗen nannaɓe e nder dental he ko noon kadi eɗen bitta kadi haaliyankoɓe no mon en ni no ceerno Galaw Ba en ni e woɗɓe eɗen pottaɓe eɗen nannaɓe hen e noon kadi ha ɓoy kadi eɗen namde ko faate e kabaruji jaaɗen kadi pottuɗen nangude ko wayno radio Teccane en radio Fulɓe en eɗen jahata noon e radio goɗɗi kadi eɗen nanga eɗen gadda ɗum fof hidde tan humpide renndo ngo ha noon Allah waɗi kadi jottodirmi e moɗon jottodirde ngal timmugal jooɗngal kadi onon kadi garɗon kadi natɗon hen mbaɗɗon hen golle payodinde noon kadi en jaa kadi ha natɗen kadi e radio goɗɗi kadi eɗen gara ha natɗen Actu Pulaar en ha natɗen e Piindi en ha natɗen kadi e RFI en kadi e geɗe goɗɗe ɗe jiya toon ɗe fof koko nanguitte ko kiram tan wona goɗɗum wona mbawka men ha on saaha noon yimɓeɓe notiti ene hen e portable gotel gonɗoɗen e muɗum eɗen mbaɗa erango saaha fof gaare balle gaare jingue ɓe hen nana jaɓa gara mbaɗa hen fodde kadi ko ada ko soode wooda ɗo heedi kadi eɗen jara noon saaha fof kadi wooda adduɓe hunde ko fayidine kadi cooden hunde mbaɗen noon eɗen jara noon ha keɓɗen ko eɗen kutoro e golle jahode wonde kadi eɗen jetta fof en noon eɗen jara fof en ko tinnare mon tan e sembe mon tan woni ɗo wona min saabu neɗɗo so wallaka yahata alay sago ma walle o yaaha wadde amin ɓeydo hesitinde konngol faade e mon jinguede wallere e saaha fof oɗon gandi kaɓorɗo ɗe ko maɗa coode soɗe coodaka keɓata ko mbaɗɗen eɗe golle wadde ceerno Abdoulaye Sarr min jettuma min jarama hanne e darde ma tinnare ma e dendagal hettiyankoɓe fofof en hay goto accaka amin belti noon hande ko mantare nde hande woni ñalawma battuɗo 16 e lewru nayi ɓuru hitande 2026
aɓe mbi on oɗon jarlon jaafo gaccaki on jarama wassalam ceerno mon jiɗa mon saabu Allah Yaya Ly Kaolack Sénégal on jarama ceerno Yahya Ly to Kaolack Sénégal golle man jooɗi peewi manditare jaam jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ene wiya nando mum sehil mum ceerno Yahya Ly dental diine kamɓe ndendi anniya e fandare e combat kala yo jogoro jaam tene kadi eɗen mbiya manditare jaam hande o noon ko jawdi e ñebbe woni ko sompa toon to Kaolack sen giwi oɗon fannu gartaten koye batu jagorɗe hanki o hoorejo leydi woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye holliti kañum e gouvernement Ousmane Sonko woni oɗo saha titode golle mabɓe ɓurde mantinaɓe ko hesɗitinde fannu ndema leydi Sénégal e fannu gaynaka leydi Sénégal kono kadi ko yidde tigui himmirande hitande hikka nde beele ndema leydi Sénégal ene ɓuura ƴellitade yaada e jamanu ko waɗum ko noon kanko hoorejo leydi o wasiyima hoore jagoɗo ko fade banggue hirjinde jagorɗe to banggue golle ɓamtare ko wala ɗum ko noon kanko hoore jagoɗo leydi Sénégal o holliti ɗo e mayirɗe nduɗo hen lewru maɓe juɓɓin jonde hakkude jagorɗe gam ƴewtade gueɗe keñoraɗe ko wala ɗum ko noon kanko hoore jagoɗo leydi Sénégal Ousmane Sonko o erima jagorɗe kala nde kollita dadugal golle gam huccidde eɗe caɗele teskaɗe hande o e nder leydi ndi Sénégal caɗele teskaɗe ɓurde hen mantinade ene hen wonande syndicat ji jeeɗiɗi biyeteɗi G7 taw kadi koye pelle jangguinoɓe hofɓe juuɗe mumen ken tolno hande e lebbi 5 ko pooyɗe Ndouré hakkude men e laamu ngu jonde noon tafanoma hakkude mabɓe e nder nden jonde ala kala nandiral so wona toɓɓe seeɗa ɗum noon koye toɓɓe kaldanoɗe guila e laamu yawtu ngu fandare mabɓe ko nde sinete walla kamɓe ɗoɓe jaɓɓiɗo ɓe jaɓɓitta e oɗon fannu gartaten koye batu jagoɗe hanki kanko hoore jagoɗo leydi o waɗi waylo waylo kewɗo no fewi ko ɓuri en teskinade ko biyeteɗo docteur Ousmane Cissé on wonno directeur général de la santé leydi Sénégal on noon hanki o itti ɗum e poste mum ko neɗɗo ɓattiɗo Pastef no fewi oɗo saha waɗi ɗon biyeteɗo docteur Youssouf Tine teskama noon hewɓe kay dufteteɓe kala saha ko yimɓe ɓattiɓe gonɗo hoore jagoɗo leydi Sénégal ene teskina tan oɗo saha omo waɗa waylo waylo gam beele yogay dosɗe leydi ndi ɓuura wawde ƴellitade suudu sarɗiyeji ndu leydi Sénégal kono ne kadi wi porte parole gouvernement mo leydi ndi Sénégal woni Marie Rose Khady Fatou Faye o holliti les gasa ɓoyata ɗo tan e mayirɗe nduɗo hen lewru fayi ɗon balɗe 15 lewru fandu ndu yogay jagoɗe leydi Sénégal ma luloyo toon to suudu sarɗiyeji ndu leydi Sénégal ma kuccodir e sarɗiyankoɓe leydi ndi gam ɓe mbaɗe audit ko fate golle mabɓe no yarata e sifa ɗiɗon gueɗe kala muɗum jeeheten ka toon to tribunal de Dakar o wiyete ko Assane Faye kanko noon ko duuɓi 29 o yarata ko oto makko police biyeteɗo Mamadou Amoul Yakar mo ganduɗa kettinaɗo golle mum e nder Dakar ko on police nanguno oto makko caggal nde yurni dossier ji makko tawi dossier ji noon ne manki no fewi o moññi ken tolno e ujunnaje 4 o yiiɗi wadde jungo on police o noon ko wona ɗum ko noon kanko on biyeteɗo Mamadou Amoul Yakar Diouf o holliti ɗum ɗo henna ko mbuñaari buunje police ko hunde bonde no fewi kanko on police noon o nawi on yeeso laamu hanki o darima yeeso tribunal o toƴanama lewru e kaso omo yoɓa ujunnaje 10 mbuɗo o ñaguima yafuya kanko o heññuno tan o yiiɗi noon moññande on nde kon jeyaka e polisaɓe moññanteɓe ɓe jeeheten gaten to Yeumbeul police fawi juuɗe mum e fedde bandiji hannoɓe Yeumbeul comico dañde jaam ɗum noon ɓe gonata koye motoje saɗa jogui téléphone walla ni sac maɗa ɓe biftoto tan ɓe doga ɓe naata e ladde anda kala ɗo ɓe paayi caggal noon nde biftali ɗi keewi hewɓe finoɓe toon gullitima to police mo Yeumbeul ɓe noon mbawi tigui wadde jeejiji men mawɗi no fewi jeejeji woni pitti mumen toon to Djuma Pullo Fouta ha fayanma toon to Bedda Fass ko ɗon tigui hewɓe mabɓe nanga o saha noon finoɓe to Yeumbeul comico kolliti ene mbawi ñaƴira jaam e boli mumen caggal kay ɓe tampinnoɓe ɓe hewɓe hen mbiyama teeɓa procureur de la république tribunal
to Saint Louis hokkiri yamirore hanki o yo nange TikTok yo nange goto gay e bajotoɗo baɗo vidéo ngaji kewɗi no fewi tenti noon e nder plateforme ha tenti noon to banggue TikTok ono wiyete ko Masek Sarr toon to Saint Louis bandaji makko noon ne kewi no fewi kono waɗi hen ñiŋoje kame ƴattoje musɗe no fewi kanko noon wo nanguira kay ko ñingde wonande hasayida Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul o haali en ko gueɗe ɗe pewani no fewi nde o nanggani noon téléphone makko wonande police nde tetti nde tawi toon vidéo ngaji ƴattoje bonɗe no fewi omo ƴettodira e woɗɓe omo wallodira e woɗɓe ɗum noon koko jogori wadde laytol nanggui ko fati banggue ɓen ƴettotoɓe yoga e booli ɗarigaji e nder leydi ndi Sénégal goɗɗo balɗo jamu mum gariɗo to kaso on wiyete ko Mamadou Doumbouya kanko noon ko fanniyanke to banggue informatique kankoye Malick Ba e goɗɗo ɓireɗo Cheikh Diop kamɓe noon ɓe nanguira ko fewnude kayitaji ɗi ndewani lawol funtiji kame jamfaji caggal nde mbaɗa yangara hakkude parquet kame garde à vue hanki o noon wonande tribunal mo Thiès weldiniɓe to kasso ngam ɓe pada ñawore mabɓe goɗɗo kay taƴanaɗo duuɓi kewɗi e kasso gila tan oɗo sariya yani on sariya noon wo lawɗino ko 27 lewru mars kala kay debati gorkati nangaɗo ko duuɓi 10 ha duuɓi 5 e kasso million ngaji 10 ha million ngaji 5 ko ha ɗum ko noon kala baɗɗo viol e ko fanditi eɗen gueɗe kala kadi kaltuɗo wi kaari ko debati gorkati taw gonɗani ma soke ko duumi no fewi e on baɗɗo viol tribunal de Pikine Guédiawaye hanki o ñaawi o gorko mo duuɓi 60 nottotoɗo MA Sow kanko MA Sow noon wo liggoto koye BRT toon to Golfe du Sud ko toon o liggoto caggal nde suka debbo mo duuɓi 14 collégienne arno ɗon ɗo BRT ɗo mo yewtida mum o heeɓi numéro mum téléphone omo nodda on e kala sa appilaji vidéo omo nelda on vidéo ngaji cofɗi no fewi on noon holli jinnaɓe mum jinnaɓe noon porte plainte to police kanko on gorkajo o noddi suka debbo rokki ɗum rendez-vous nde noon police yaade makko nanguimo o ɓirlima kanko waɗi ɗen gueɗe o taƴanama duuɓi 6 kaso ferme tene kadi ko miijade wadde viol firti ko ngal ɗo kuulal ko bongal no fewi duuɓi 6 kaso o yiyata nangue duuɓi 5 so yalti kaso o natta Dakar duuɓi 5 o ɓattata ko golle makko kala ɗum noon hankkadini ko kuulal cattugal pawangal e ɓen waɗoɓe viol tenti kadi debati gorkati hen e ɓen haaltoɓe o ko debati gorkati taw wonani debati gorkati aɓenen ko laaɓi taw koye ɗiɗo hen fannuji kala muɗum sen jeehi toon to Madina Gounass taw yen toon Amadou Samba Lo ene artana men holiyey gonnoɗo Lampadine mo Madina Gounass ceerno Alhaji Mouhamadou Saydou Ba to Madina Gounass ceerno Mamadou Siraji Dine Madina Gounass ne artana men eɗen gandi kirndol Daka natti woɗɗude ko 16 ndu lewru so haaji jomiraɗo ene gasa wona aset paɗuɗo henno Amadou Samba Lo to Madina Gounass wuro teddugo. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sir Abdoulaye Sarr eɗen eto juppude seeɗa gurdam jeyaɗo Allah o hono seksiraji den Cheikh Alaji Mouhamadou Seydou Ba Madina Gounass jiiɗo aduna hitan ujunere e temedde jeenayyi ɗon ɗo cikkite jinnal ko gorko wiyete ko ceerno Seydou Alpha Ba jinnal ko debbo wiyete ko Mama Hawli eɗen gandi o fuɗɗi jangde makko to Ganguel ɗo ceerno Cheikh Moussa Camara ɗon fuɗɗi jangde makko caggal muɗum o rewi nokkuji kewɗi tan ujunere e temedde jeenayyi e 16 o ari to Guidielone ɗo ceerno Yero Bal wonde on gondigal bangal fayida sanne gondigal moƴƴal koye juuɗe on o yi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e jaam mawlud wonno eɗen gandi kanko ceerno Yero Bal ko kanko tigui jangguini ceerno Hammet Baba Tall wadde ceerno mawɗo omo nananno on haalanno haala ceerno Hammet Baba Tall caggal nde o durti e jomum kanko ceerno ɓenni to Thilogne to ceerno Hammet Baba Tall ko toon o wondi on fodde duuɓi 9 eɓe gondi ɗo jangde makko rewi lawol ɗo gasni jangde eɗen gandi on jogino boutique ko calmimo Seydou jogino boutique o
kono kadi o hakke ko horsinno ceerno mawɗo o yenno ɗum ko mamadam eɗen gandi waar leɗɗe haaletede ɗon to Cilogne ko kanko ceerno Alaji Mo Seydou fuɗɗinde ene waa leɗɗe caggal nandemo e sohnaɓe ene jambira faade leɗɗe ngala o moyti o heewi addude waar leɗɗe gila nden ha oɗo saaha bahe leɗɗe ɗe mankani e on fannu caggal ceerno gayni jangde mum ɗon ɗo Cilogne de ceerno Baba Talla o faati ko hoore fonde o waɗi toon galle o ƴetti cuddiɗo e on saaha noon hita ujunere e temedde jeenayyi e nogas e jeeɗiɗi o yimmi ɗon gam yaade jokkendam toon to Kolda to kaw makko Oumar Touré ko ɗon kisa o fotti e ceerno Ahmadou Barma Mbour taw won nelal joguino fewde makko ɓe gondi fodde balɗe sappo caggal muɗum noon o ɓenni ɗo ceerno makko Sidi El Hadji Ali Thiam on nde yiimo bismimo jaɓɓimo ɗaɓɓi yo fer o ara e oɗo diwan ɓe mballodira banggue diine o ni woni noon on kanko ceerno Saydou o wurti toon to Fouta to Cilogne waynade ceerno makko ceerno Hamid Baba Talla wonɗo miɗo ferde fatude diwan o ga ni woni noon on ko wiyami roore o arti ferde makko ɗimmo to ceerno El Hadji Ali Thiam o woddini ɗum ha on rufti e joomum sa ujunere e temedde jeenayyi e capan tati e joyyi on rufti e joomum caggal mum noon o yimmi toon gam arde siñcude wurmakko cittongo Madina Gounass alkamisa nogas jeeɗi février hitande ujunere e temedde jeenayyi e capantati e jeegom ɓe siñci wurmakko cittongo Madina Gounass en jeeno e ɓen siñcuɓe ɓe arno ɗo ɓe biyeteɗo Alpha Issa Guénian koto Lugge jeeya donc biyeteɗo Oumar Mana Balde Aliou Sara Yero Aliou Kaga Sissoko Abdoulaye Balde e wondude e Oumar Mana Balde ɓeɗo jeeɗiɗo o arti o cittongo Madina Gounass e on saaha ko allumakko ko gonno ɓe juulo tisbar ɓe noddini ɓe lewi alhamdulillah alamin ha oɗo saaha mo gonɗen sir Abdoulaye Sarr ko ceerno Saydou o hajji fodde laaɓe tati 1940 woni hajji makko gadano caggal 1955 hajji makko ɗimmo 1973 woni hajji makko tataɓa toon to Makkatal Mukarrama donc hajji mo Saydou siñci guure fodde capanɗe joyetati guure ko siñci gila e Sénégal ha e leyɗe takkiɗe kala kanko ceerno mo Saydou caggal muɗum noon hitan ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati woni 26 juin 1980 o rutti e joomi ko kanko ceerno mo Saydou Ba Madina Gounass gila nden noon ko lomto makko halifa makko ceerno Tidiani Ba lomti e jappere nde moƴƴini lomtingal moƴƴini lomtingal haɗo hannirni denndangal seere makko ɓe kala ɓesguji men kala o tami ɗum o wondini ɗumen kala ɗo ceerno annino wadde juma heɓano wadde o waɗi ɗum kala ceerno andi siñcude wuuro heɓano wadde o waɗi ɗum ha timmi alhamdulillah min guila oɗo saaha ha joni ko ceerno mo Saydou Ba golle makko tan gona yaade ɗo kala ko wanno ko annino ha joni ceerno ko e ɓesgu muɗum fof koye ɗum to woni Sir Abdoulaye Sarr ko musidɗo Amadou Sambalo Madina Gounass feere weltare TV weltare ɓe fulɓe ma Sir Abdoulaye Sarr Amadou Sambalo wuro teddungo Madina Gounass golle ma joyɗi peewi e ngol cimtol Sirajuddin labtugol bangol fayida kewgol gartam kewgol nafoore heewi ko jangate so Allah jaaɓi humpata moon kala ko kewi ko daka kala ko kewi toon ma mbaw humpitade e nder jayde moon weltare TV Madina Gounass wuro teddungo waɗɗani Gambie dental jaydiyankoɓe Gambie kolliti jaadani o texte mo ganduɗa pawaɗo yogay jaydeli en ligne ɓe kolliti maɓe gullito taw kadi ko ɗin cuuɗi towɗi tawiteɗi e nder leydi Gambie sen jeehi toon to Mauritanie to leydi Mauritanie conférence yewtere hakkude hooreɓe leyɗele ɗiɗi Mauritanie hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Wuld Cheikh Al Ghazouani kamɓe nando mum hoorejo leydi France Emmanuel Macron toon to l'Élysée galle lamorgo to goto maɓe kala ƴetti konngol ngam artude e yeru jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi hooreji France holliti hande o leydi Mauritanie ene jiya e nder leyɗele Afrique ɗe ganduɗa leydi France ene wanja mum haalisaji to banggue golle kono kadi leydi Mauritanie ko leydi modèle joguidi nden kay kisal kono kadi ko leydi Mauritanie ko leydi faggude ɓamtare kanko hoore leydi Mauritanie noon o yonni jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi hooreji France holliti maɓe ɓeydu jokkodiral to fannu jokkodiral commercial kono kadi e wanjude faggude muɗum e nder leydi Mauritanie wona gueɗe dendaɗe hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala délégation militaire égyptienne yillima e nder leydi Mauritanie o armée taw kadi ɗowi ɗum wonande ko biyeteɗo Mohameda Fekir El Mahdi mo ganduɗa ko général martaba towɗo o yawi yilloyade ñiiɓide G5 Sahel ngam ƴewtade nden kay kisal ndeɗo fedde ɓeydude holliti ko modèle mo ganduɗa égyptienne
en batti hakkille mumen e nden kay kisala mo ganda koninkoɓe a leydi Mauritanie to Nouadhibou la police mo Nouadhibou toon to Dakhla fawi juuɗe mum e sappo e ɗiɗi sagata mo ganduɗa wonno golle mabɓe kay ko rendinde yimɓe fodɓe ɓen yaade taw ganda ko toon to daŋe Europe ɓen nangaɓe noon ne hen capitaine goto ɓe ɓenninama to parquet mo Nouadhibou kamɓe ɓen noon kala ɓe jeeya kay leydi Mauritanie koɓe hoɓɓe ɓe jeeya koye hoddidi leydi Mauritanie ndi ganduɗa inde mum sowtaka transporteur en waɗaɓe yangara to Zouairat kamɓe ɓulli kanŋe jiileteɗi toona ɗidde munnaji kala koko natanɗo hofgo juuɗe ngam hollirde autorité ji ɗi caggal nde carburant woni ko ɓeyda kamɓene fandare mabɓe ko ɓeydude prix yangara to banggue transport laamu ngu noon koko salino ɓe natani hofgo juuɗe toon to Zouairat président mo ha fayenma toon to ɓulli jiilirde kanŋe kala yahannoɓe toona e sodannoɓe guura e marchandise uji kala gonno koye saɗede mawde fi sawo gandi on diwan ko désert kono kadi ko diwan gulɗo jaw weeɓani yaarude koyngal ni goɗɗum kala ɓe dartini hofmaɓe juuɗe ɓe ɓamti transport mabɓe o saaha gonaɗo o hen daraniɓe haqqe innama aade o commission mo alsaraji ɓe erima accitgol ko ɓuuri yawde ɓen daraniɓe haqqe innama de jeeyaɓe pelle nanggaɓe ken tolno hande e lebbi ɗiɗi ko wala ɗum ko kadi ɓen sarɗiyankoɓe ɗiɗo nanggaɓe ɗum ɗo henna wonani e haqqe innama de ko leydi Mauritanie ɓe erima nde ɓen ɗaccitte ko ɓuuri yawde e yaccade union nationale des étudiants Mauritanie kollitino mette mumen ɗum ko caggal nde ɓe mbaɗi meeting mabɓe taw ko sitin mawɗo no feewi e yeeso ñiɓirde jangde towde kame witto ngam hollirde ustugol bourseji mabɓe jagorɗo holliti hitande 2025 ala kala ɗo bourse mabɓe usta tene kadi ɓe keeɓi jebdi mabɓe ha timmi taw kadi koye dow oɗon fannu kono kadi ɗin étudiant ji ala kala koɓe jaaɓi taw kadi koye dow oɗon fannu muɗuma kentolno en jeenayo ene hen debbo wiyaɓe teeb yeeso tribunal mo Zouairat jeeyi sababu nanguedeɓe noon ko gorko goto waɗi plainte mum woni wulliti to police cybercriminalité taweteɗo to Zouairat ɗum noon ko suka debbo kay ƴetti photo makko kanko gorko waɗimo chantage e nder jokkodiral jeenayo noon ene jeeya e nder nden fedde waɗɓemo chantage jeeyi sababu noon kankone o wulliti police ɓen jeenayo kala mbiyama teeb o saani tawi e juuɗe ma ɓennine toon to kaso paɗen koto leydi Mali finoɓe to san kolliti caɗele ɗe guuri ɗe ko caɗele kuura ene teska no fewi ko kuppiraji jamma so woodi ñalawma kuura wodata so woodi ñalawma wodata jamma woni hen ni ɓe jooɗo 24 heures taw ɓe jiyani lumiére ni haydara ɓen tayoreɓe taweteɓe toon yeeɓe galas ko noonne kadi joguiɓe tew joguiɓe guertoɗe gueɗe goɗɗe kala hutortoɓe ko wayno kuura eɗin fannuji kala woni hen kolliti jogui ko groupe aji kono kadi teskama ɓeydugol carburant e nder leydi ndi ko caɗele mawɗe no fewi dokani ɓe erima autorité ji ɗi nde mbawata walludeɓe beele ɓe giwa ende yawre kuura nde ɓe jeewi saabu tardini kala ko faati e gueɗe faggudu mabɓe kala muɗuma Bamako heedani hen caggal tonne kadi yo gayleɗe teskorama toon kuppiraji kuura ɓen wurɓe faggudu to banggue kuura goltoɓe ɗen gueɗe kala ñallata ko sabbade so arti golla seeɗa so kuura yeehi kadi jooɗo ɓe kolliti ko caɗele mawɗe no fewi ɓe erima laamu leydi Mali nde wawata kay wadde effort no fotiri kala beele kuura wawa tigui heɓede no fotiri kala étudiant ji ɗiɗi malinaɓe kañumen mbasi pittali men toon to Tunisie noon hen goto wiyetno ko Aïcha Doukansi goɗɗo wiyete ko Tanto Doukansi kamɓe ɗiɗen jiiɗi yumma e baaba ɓe gonduno koye appartement goto koɓe étudiant ji stagiaire toon to Tunisie ɓe maayi koye cuum jeeyi sababu cuum o noon wonande ko ɓe mbiyata gaz caggal mum noon enquête aji kewɗi mbaɗama hen association étudiant stagiaire malien
taweteɓe to Tunisie kañumen kolliti ɗum ɗona sengiwi to leydi Mali paɗen ko ton to Guinée Conakry to laaɓe yiide tew wonti hunde sattude no feewi a finat tan ñantoɗa paya jeere a yiyata tew haydara ɗum ko caggal luural teska ngala hakkunde buusaɓe ɓe laaɓe kame autorité ji toppitiɓe on fannu ɗum ɓen buuseɓe yiɗɓe ɓeydude cogguji tew ngam hollideɓe caɗele ɗeɓe nguuri toona codgol daabeje ɓen yeɓe daabeje kolliti ko durgol ngol woni ko satti no feewi ko wona durnoɓe kadi ɓen jamdoɓe ɓe nonne kadi ñamde jawdi ne seeri ko ɗum jeeyi sababu noona o saha jawdi ndi ne seeri no feewi kono noon ngal luural angal feŋi ɗon to laaɓe keddoɗen ko accident musɗo waɗi e oɗo jamma beeɗɗo o hen to nokku wuro ngoɓe mbiyata Lagroque ɗum noon ne tawi e tuyeya ken tolno e yimɓe jeeyo mbasi en pittali mumen 60 neɗɗo o saha ɓenninama nawama e cuuɗi safara to Côte d'Ivoire joguiɗo konngol gouvernement leydi ndi hanki o caggal batu jagorɗe e nder conférence namde jaabowoji kanko Amadou Coulibaly o holliti e namde ɗe o namda ko fate Tidjane Thiam gardiɗo parti PDCI RDA beele ene jogui ndimagu artude leydi mum ngam tawtirede manditare parti muɗum o holliti on ala kala ko rewra kalde yiɗi artude leydi mum ene wawi artude tawa hay caɗele goote godani to Ghana gouvernement John Mahama hoore ndi yeddi hamimi leydi taw kadi koye jagorɗo affaire étrangére leydi makko yogay jayndeli interno leydi ndi kolliti sifande hakkunde gouvernement mo leydi Ghana kami union européenne ngam darnude base koninkoɓe union européenne e nder leydi Ghana holliti ɗum wodani ala kal ɗo nandira ni sifodira wodani duuɓi tati wargoji musli e nder leydi Soudan ñalawma hanki o hewɓe jalti e settade lebte e caɗele mbaɗaɗe mumen hewɓe kolliti babiraɓe mumen yimiraɓe mumen woni hen ɓiɓe mumen woni hen ko ɓattiɓe mumen mbara koye jeese mumen rewɓe hewɓe kolliti ko mintareɓe tigui mbaɗɗi men viola woni hen so tawi calima ɓe taaƴa enɗi mumen jafoɗon woni hen kadi ko ƴiƴiji musde no feewi kono ɗo saaha teskama ɗum ka e heege ene ɓeydo layde e nder leydi ene wiiri loni 15 avril 2023 ha 15 avril 2026 duuɓi tati tenggude ngu ɗi généraux ji ɗiɗi kulɓodirɓe e nder leydi ndi jeeyi sababu ken tolno e 14 million ɓiɓɓe leydi ndi dogui woni hen payi toon to Tchad ɓe payi toon to banggue Éthiopie ɓe payi to banggue Égypte ngam dogde yaltude leydi ndi ganduɗa hande o andi herƴi no feewi kaldigal kewgal waɗama kono hande jaam ala kal ɗo daña hen to Burkina Faso jagorɗo administration territorial leydi ndi woni Émilie Zerebo o holliti ɓe pirti ken tolno 180 parti pelle tawɗen pelle ko pelle biyoje darani ko haqqeji innamade haqqeji sukaɓe haqqeji rewɓe haqqeji yonta holliti ɗe pelle kala ngalana nafoore leydi ndi so wona hebde haalisaji ɗiɓe ganda to giwata taw kadi anda kalɗo rewata ɓe nderguiti ɗen pelle haaɓe keeɓa hen ko laaɓi ko ɓuri labde to Nigéria caggal armi leydi ndi nde Jofa Peɗeli waɗi fiyande mum e nder jeere nde ganduɗa jiili marché jiili ne tawi nder état mo Borno hakkude yubɓe kene tolno 59 wi état o ko maayi hen kono pelle dan haqqinamade kolliti ko maayi ko ɓuri temedere ko fawi yimɓe hewɓe noon gañima woni hen ne tampi no feewi ene tawi e cuuɗi safara jeheten ko toon to Moyen Orient Benyamin Netanyahu ko hoorejo jagorɗo leydi Israila holliti jagorɗo affaire étrangére mo leydi Israila kaldigal ma laata ko ɓooyata hakkunde hoore jagorɗo mo leydi Israila kane on biyeteɗo Joseph Aoun woni hoorejo leydi Liban mo mbawa haaldude no feewi eɗen gandi hakkunde délégation mo Liban kame délégation mo Israël taweteɓe to États-Unis d'Amérique ene jokki kaldigal hayso tawi woni dartinde jeyge oɗo saaha suwa taw ngal kaldigal o biyeteɗo Donald Trump holliti ene ɗamini nandiral ma waw heɓede hen
hakkunde Donald Trump kame leydi Iran ha hande de ko jamdi tindi woni ɗon ɗum ko caggal nde Iran holliti kala laana ka ene ɓenna ɗo de 3 de Hormuz koma yoɓa Amérique noon yiɗa Iran heɓaɗen haalisaji uddi ko adi ɗum beele ɗen laaɗe mbasa yettade ɗon kala laana arka wawa ruttede Iran kañumne foti so Amérique udditani ma uddoy ma yo waɗe wonana caɗele windere nde kala ɗum noon eɗen gandi leyɗele golfo erima so tawi ɗum laatima tan wonata ko crise total to banggue faggudu ɗe leyɗele kame aduna kala Moscou weddima ko en tolno 44 missile kame drone faade toon to Kiev e nder leydi Ukraine 16 neɗɗo mbasi pittali men ken tolno yimɓe temedere e ko fawi mbawi gagnade hen e wiide ardiɓe leydi Kiev toon to Ukraine musidɓe tedduɓe ɗo en wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sal Abdoullahi Sarr to karallagal ko Saydou Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena